Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay innama aada e goto wawa ɗum firtu. Bisimilla mon e hayangoji men jurnoɗen jaydeji ɗi mbawen andu koɗi gaddi ko hande alarba balɗe 6 e lewru duujal hitande ujunnaje 2026. Jayde 2 minutes de windi ko nouvelle audition, nouvelle remise en liberté gagne encore hina wayno tigui tigui de jayde de yiɗe wi ko omo ganduɗa ka woni Papa Ngagne Ndiaye jayde yanke noddonoɗo toon to sûreté urbaine ɗum noon woni boli kewɗi homo nodde e toon to ganduɗa de toon jentete caggal de yekkiti konngol ngol ganduɗa de hina wawi tawa wot ko ɓalwi hen noon tigui jayde ɓesdiri hen kam on mo ganduɗa kam woni Papa Ngagne Ndiaye e nder jayde 2 minutes de wi ko ɗum acharnement ou stress d'état ɗum noon woni hina wayno tigui tigui ɓe cukku ɗum dal ɓe cukkiri ɗum ko ganduɗa hay goto anda ko ɗum woni walla tawa wot ko laamu ngu faayi ko ganduɗa kam anda ɗum e si noon jayde ɓesdi hen ko Papa Ngagne Ndiaye de wi hay goto wawa uddu hunko mum de wondo kam ko haali yanke ko jaydi yanke e si liggey mum tan waɗata ɗum noon siɓe gacci ɗum hande ne janggo jaam si koɓe nodditi ɗum ma ar noto ɗumen e si ha joni hombo fadi janggo jaam soke boom kaso e wiide jayde 2 minutes. Jayde le parlement de wi ko conférence de presse sur les affaires AEE Power Sénégal Intermac et passant la part de vérité de Seydou Kane ina wayno tigui tigui de omo ganduɗa ka woni Seydou Kane de hawreti e jaydi yankoɓe gam laɓɓina ko rewi ko hakkude mum e ɗum ko wiyete Intermac hino wayno tigui tigui de hakkude Intermac e AEE Power Sénégal de coow heewi e hakkude mumen an ñaami kalis ala mi ñamani ko an ñamimo mo kala homo jorɓo oyo hondu saabu wiide ɗin ɗon koppareji de ɗi ndewi ko hakkude mumen e si noon haydara ko laaɓi hen ha taki noon o biyeteɗo Seydou Kane de e nder jayde parlement wi ko kawral mum e jaydiyankoɓe ɓe de haydara ko woni himme o haydara ko woni ko yiɗa ko wona laɓɓinde ɗen ɗon koppareje hono ɗe ndewna e holo tigui ɗe mbawi yiite e wiide jayde le parlement. Jayde enquête kam windi ko marché public le prix de l'irresponsabilité hina wayno tigui tigui de liggeyaji ɗi laamu werata gam ɗi mbaɗe e nder Sénégal de hina wayno wot ko ɓalwi hen e si noon wot ko famaka hen saabu wot weɗeteɓe ɗin ɗon liggeyaji tawa ɓe potani ɗi waw wat no hannirta ni saabu tawa ɓe jogaki koppareje kewɗe e si noon ɓe jogaki kaɓirɗe kewɗe noon tigui jayde ɓesdiri hen entreprise autorité contractante bureau de contrôle tous coupables hina wayno noon ɓe ganduɗa kamen mbeɗete liggeyaji ɗi e si noon ɓe weɗat ɓe ɗumen ɗin ɗon liggeyaji e ɓe aynat ɓe heɓe ndena heɓe ƴeewa hono ɗin ɗon liggeyaji mbayi kamen foof de jorɓa hondu e nder jayde enquête jayde ɓesdi hen des acteurs déplorent un monde de connivence et de corruption hina wayno de ɓe ganduɗa kamen liggoto e ɗin ɗon kabaruji de hande ɓe jekkiti kongi ɓe mbi kala ko wona ngenari miraki hen wonani hen saabu ɗum tigui de taki wot weɗeteɓe te koɓe potani weɗe saabu ndin ɗon ngenari ha tagui omo ganduɗa ka woni Lamine Samba directeur formation ARCOP l'exécution et le maillon faible du système des marchés hina wayno tigui tigui de omo ganduɗa ka woni Lamine Samba directeur formation ARCOP de wi ko wadde nde liggey o ni no mbo foti waɗire de ha mbo hanto taw omo tiiɗi hombo yooɗi ɗum de woni hande caɗele ɗe Sénégal dañi e wiide jayde enquête siko en payi eko yowti e politique de jayde la tribune windi ko takku wallu renonce à saisir le conseil constitutionnel hina wayno lande politique biyeteɗo takku wallude hanti mbo hayti kalmoyo e suudu ɓurdutowo e ko yowati e deftere nde ganduɗa de kam nde tigui hollirta no Sénégal yahnirte e si noon no Sénégal foti jogore kamen de ɓen jillaɓe e takku wallude ɓe kayti tigui kalmoyo noon tigui jayde ɓesdiri hen l'opposition parlementaire mais Diomaye devant ses responsabilités hina wayno de hanti kam ɓen ɓe ganduɗa kamen goni fiiliɓe leppi suudu sarɗiji woni député ji ɗiɗe te ɓe jilla e takku wallu kamen ɓe mbi dal hanti ɓe gacciri Diomaye foof yo ƴewno waɗi yo ƴewno yaltiri hen no hannirta ni jayde windi Thierno Alassane Sall annonce une saisine du conseil constitutionnel et en explique les raisons kam omo ganduɗa kam woni Thierno Alassane Sall kam wi ko kala ko conseil constitutionnel foti wadde hina wawi kamen kam ma ɓe jekkit konngol ɓe gabbina e on ɗon conseil constitutionnel e si noon layi ko taki kamen ɓe jahaniri noon e wiide jayde la tribune jayde le soleil de holliti ko ngo wuuro wiyete ngo anida de o liggey baɗɗo fayida mo ganduɗa mbo waɗimo de e nokkuji kewɗi e nder
Sénégal ha taki jayde Le Soleil windi ko ferme natangue de l'Agence nationale d'insertion et de développement agricole ANIDA les fruits de la nouvelle approche kam gonɗon wuro wi'etengo ANIDA de tawa hongo dilla e waytude remoɓe ɓe mbawa wat liggeyaji mumen no hannirta ni ha ɓe keɓe hen gartam jayde nde wi ɗum de ko hisɗitina ko hen de hina wayno hina waɗi fayida hina mantani isi noon ɗum addi gartam kewɗam jayde nde wi'ri yeru toon to Morolan Darou Khoudoss Mboro Kër El Hadj Nguéniène ɗen ɗon guure foof de hina wayno wot e mumen waytaɓe wallaɓe ha tigui e nder guese mumen ɗe de hande hina wayno ɓe tambali ɓoggu tamate mumen isi noon ɓe ɓogga kanjaji mumen kala ko ɓe ndematno de hina wayno ɗum ɓendi ha ɓe tambali ɗum ɓoggu no hannirta ni e wiide jayde Le Soleil e ɗerewol mum adunol jayde Rewmi Quotidien de arti e ko kewi ko toon to Wakkinan Nimzat hina wayno tigui de wotɓe ganduɗa heɓe dari tigui gam kayitaji bonɗi ɗi ganduɗa ɗi moƴƴani de ko ɗin tan ko hen ɓe liggoto heɓe hen daña kalisaji kewɗi ha tagui jayde Rewmi Quotidien windi ko trafic de faux documents à Wakkinan Nimzat l'adjoint au maire et un célèbre lutteur arrêté hina wayno de e ɗin ɗon liggeyaji bonɗi ɗi ganduɗa ko kayitaji juddu carte d'identité passeport uji eko wayi noon de hen ɓe liggotono tawa ɓe ndewnani ɗum e bolol wod jorɓaɓe hen hondu ina hen jilla cukkuɗo e maire mbo Wakkinan Nimzat kam de jaggama isi noon bir lambu mbo inde mum teska e nder Sénégal kam ne de jaggama e on ɗon alhaali mo ganduɗa de hombo yowati e kayitaji bonɗi ɗi ɓe liggotono heɓe ɗi jeeya yimɓe tawa ɗum rewani lawol e wiide jayde Rewmi Quotidien jayde La Libération de article e o bone mo ganduɗa mbo waɗi toon to Vélingara fulɓe tawa noon ko neɗɗo de wari toon baɗum mo ganduɗa de ko liireyel dañguel lebbi sappo e jeetati noon tigui jayde Libération windir ɗum affaire de l'enfant de 18 mois tué à Vélingara fulɓe M Camara égorgé par son oncle paternel hina wayno omo ganduɗa kam woni guel ɗon cuklel biyetegel M Camara de ko kaw mum tigui hirsi ɗum laaɓi e dande jayde nde ɓisdi hen coincé par les gendarmes le mis en cause connu pour usage de drogue est passé aux aveux omo ganduɗa kam woni kawirawo barɗo o baɗum dey ombo ɓuuri andire e winde yambaji en yarde sangaraji en ha taki noon nde dadiɓe ɓe lamdi ɗum tigui kam wi kala ko wiya kam waɗi ɗum kala ko fawa dow mum kam waɗi ɗum e wiide jayde La Libération jayde ɓisdi hen ko il a soutenu avoir lâchement tué M Camara pour se venger de sa mère après une altercation kam noon wi kam on kawirawo o barɗo baɗum de wi e yeeso dadiɓe heede sa yii wari guel ɗon cukalel de tikkanno yayo guel sabo ɓe dugduno ha taki hanti gam wawa yoɓto tan yino tan ko warde baɗum one ɗum noon koko uddi hakkillaji esi noon koko hulɓani e wiide jayde La Libération gasdirten ko coftal ɓalli sabo jayde Record wi ko C1 Bayern Munich Paris Saint-Germain à 19h hina wayno de ɗin ɗon kippuji ɗiɗi woni Bayern de Munich e Paris Saint-Germain de hande ɓe pottata si wattuji jeeɗiɗi kikiɗe poti ɗum noon wadde wayino ko jayde nde labdi ko hombo e Jackson walla Mbaye hombo e mumen tan kippu mum yahata timmode desewal woni final ɗum noon jayde windiri ko Jackson ou Mbaye a qui la finale e wiide jayde Le Record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o